kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire moon gonɗen hande koye ñalawma walla jaam alhamis nogas jeeɗiɗi lewru utitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom gonɗen joni ko toon to Los Angeles ko 7h kikiɗe toon to Chicago ɓe jarata ko 9h jamma toon to Boston e ɗo e Cincinnati gonɗen joni ko 10h jamma to Dakar e Nouakchott e Nouadhibou ɓe goni joni ko 2h suba toon to Algérie joni jarata ko 3h du matin Paris woni joni ko 4h du matin habruji moɗon e ɗemgal Pulaar toon to États-Unis ene woni ko toon to Washington hon kanko Donald Trump gardiɗo leydi États-Unis ene woni ko ñalawma o waɗi yamirore pour waylude inde nduɗo wendu wiyeteno wendu Ontario ɗum noon waylude ɗum wiide wonde ko wendu wiyete hankkadi ko wendu Amérique ɗum ɗo fof noon ko siba ko haareji gonɗi hakkude makko kanko Donald Trump walla laamu makko e toon to Canada ɗum noon e woni ko caggal muɗum hono kanko premier ministre mo leydi Canada e nder kadi kanko remarque uji ɗi waɗi o wi wonde ko Donald Trump ene wayno ko anda histoire par ce que nduɗo wendu innirande ko Ontario wona inde Ontario sibabude ko leydi Canada kono noon Ontario ko woni ko ɗemgal kalsen on ngal toon gila kamɓe États-Unis e kamɓe Canada ɓe godani e wiide wonde ko ngal ɗon ko ndeɗon indi firti wonde ko hunde yonde ko hunde mawde o e wiide makko kanko premier ministre mo leydi Canada hono karni o entere umi koye ɗemgal biyetengal wandat firti wonde ko wendu yondu walla ko wendu mawdu ɗum noon e wi wonde e wiide makko kadi o wi ɗum ndeɗo inde waɗama gila kene wona temedde nayyi hitande hunde idinde Amérique hunde idinde Canada ɗum ndeɗo yamirore nde kanko Donald Trump nde waɗi ɗum hande pour waylude ndeɗo inde ɗum ɗo fof kadi koye haareji gonaɗi hakkude makko laamu makko e laamu Canada ko woni fof toon to New York hono kanko gouverneur hokkule e kanko kadi Hillary Clinton ene woni kamɓe ɗiɗi fof ɓe diwti ndeɗo inde pour waylude ɗum sibabude e wayno New York kañum ho rumuji ene daña ene jogui tufde e ngol ɗon cangol ko wawi wonde ko gouverneur kadi jeyaɗo toon to Vermont taw ko républicain kanko biyeteɗo Phil Scott e nder konguɗi ɗo haali kadi o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde hersinide ko décourage yiɗ caggal nde kanko Donald Trump o ƴefti oɗo décision pour yamirde wonde ko ndeɗo inde yo wayle e wiide makko kanko gouverneur Phil Scott donc gouverneur mo toon mo Vermont ko républicain o wi wonde Donald Trump fonno dogande ko haaldude e Canada wona haareji ɗi ngala hoore ko siftinde on tan e wayno ko kanko Donald Trump ene wayno ko hadde ɗum ɗo fof adde ko kanko fuɗɗi wawde wiide wonde mo fawa e en Canada kene wona 50% kala gueɗe gummotoɗe toon to Canada natoji ɗon ɗo e États-Unis ɗeɗon gueɗe noon ene hiise kene abbo e milliard uji nogas ɗum noon ko gueɗe ganduɗa guila ko fate kosomeje ha ko fate manguiji ha ko fate jamɗe gummotoɗe toon to Canada ɗum waɗi donc kamɓe Canada kamɓe ɓe ƴefti décision wadde laamu yoɓtade ɗum noon mbuɗu pour mbuɗu kala ko États-Unis fawi mabɓe e pawa e muɗum ko woni ɗon e ko yalti han toon kanko ministre toppiti ko fate finance leydi Canada mi wi wonde ko kala ko fate liddi e kala produit ji ɗi ganduɗa gummotoɗe liddi gummotoɗe toon to États-Unis ene wayno ɓe guitti ɗum ene kala koɓe mbaɗi tarif koɓe ɓeydoto oɗo saaha joni kamɓe Canada e wiide maɓe kadi ɗum ɗo kadi ko pour wallude beele leyɗele surtout takkudirɗe Canada e roto tampude sibabude liddi ko wonde fof ɗum ɗo kadi ko haare wonde toon pour wonande ɓe ganda hono ngol ɗo cangol biyetengol Ontario woni ko funnangue banggue États-Unis e kadi ne jokkodiri e calli joyi goɗɗi frontiére uji mabɓe rewata ko hakkude ngol ɗo cangol kadi ne wayno ne jokkodiri e cangol gongol biyetengol eri ene jokkodiri e kadi banggue worgo finnague kadi ene jokkodiri e kadi cangol biyeteɗo Niagara e cangol gongol biyetengol Welland fate frontiére uji noon walla leyɗele jokkodirɗe walla guuri ɗi ganduɗa hakkude États-Unis e kamɓe Canada jokkodirɗe e ngol ɗo cangol Toronto ko hen jokkodiri Hamilton ene wonde Kingston Mississauga e Saint Catherine ɗiɗo fof ko guure gonɗo toon to Canada joguiɓe tufde e ngol ɗo cangol to banggue Amérique noon ene wayno ko Rochester en kamɓe Watertown ɗiɗo guure kañumen ko américain ji ene wayno kañumen koyemen jogui tufde e ngol ɗo cangol habruji men hande États-Unis tugnal hande républicain ji ɗiɗo taw kadi ko haralaɓe ko fate politique ko kaali mbi wonde ko kanko Donald Trump influence mo jogino e surtout jeeyaɓe parti républicain ji on wayno oɗo sa joni ɗeɗon dolane gusso ɗum ko haysindo wonde ko sakiri ko dañi victoire uji wonande won candidat ji ɗiwo andursi keeɓi kono noon ko ɓuuri hewde kadi won candidat ji goɗɗi ɗe ganduɗa oɗo sa joni perdi ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe républicain ji tugnal hande ɓeɗo haralaɓe ɗiɗi koɓe kaali moƴƴani tugnali koɓe kaali kadi mbi wonde ko candidat ji ɗiɗi keeɓi woteji ko sakiri ko hen candidat goto heeɓi ko pourcentage mo heeɓi o ɓurani 5% ɗum noon ko toon to Caroline du Sud ono kanko biyeteɗo Darlene Graham candidat goɗɗo ko toon to Oklahoma ene wayno pourcentage mo heeɓi yo en ɓurani 1% ɗum ɗo ɗiɗo état ji ɗiɗi fof ko état ji républicain ji to tawi pourcentage won yimɓe républicain ji wotonoɓe ko fati élection ngaji primaire ɓurani ken ɓuura 10% 15% ko caɗele e nder kadi koɓe kaali mbi wonde ko won candidat ji sappo kanko Donald Trump o waɗi ɗumen endorsé e wayno ɗiɗon candidat ji keɓani wotanede ti o
wiide mabbe kadi ko pertede de be dañño kambe parti républicain e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo jeer hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayi ene wayno ko oɗo sa joni pertede be dañño oɗo dummon e manda makko ɗiɗaɓo aw ma fote ɗiɗo duuɓi tati fof koɓe perdi ɗum firti tan wonde ko oɗo sa joni kadi sibabude kanko Donald Trump sondage uji baɗaɗi pour ko wonande no foti américain jiɗi nana ɓeydo tellade wonti joni 33% tunade surveillance aji baɗaɗi taw ko galle jani en ko biyete rodo galle goɗɗo kadi biyeteɗo pisa survey wonande kamɓe ɓeɗo sarɗinkoɓe ɗum ɗo ko caɗele mawɗe jogorɗe wonande parti démocrate ene surtout ene kanko Donald Trump a hawnaki ma nannum kadi wadde gueɗe dumtiɗe lawol woteji garoji e lewru novembre hitande ujunnaji 26 hande ko fati campagne gonaɗo oɗo sa joni kanko James Talariko ɗum noon ko démocrate go jaaɗo toon to Texas mo kañum horum gañiɗo woteji primaire pour woni candidat pour wonde sénateur toon to Texas ɗum noon poɗodirowo e kanko Ken Paxton noon kañum woni gardiɗo justice toon to Texas e nder konngol ɗi o haali ɗum noon ko taw mo jokkodiri e télévision biyeteɗo CNBC o wi wonde en wayno ko oɗo sa joni mo jokkodiri e milliardaire goto biyeteɗo Cuban Marco Cuban noon ko noon origine muɗum ko Cuba kadi ko Richard mawɗo kañum horum udditino e nder hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗiɗi udditino peeje balle ɗe ganduɗa faço e yimɓe sodoɓe won leɗɗe won pour wallude ɗumen o donc ene wayno ko programme moɓe jogui oɗo sa joni ko ƴewde hol programme bawɗo wallede ko surtout ko fate assurance médical tawi kanko heeɓi wonde sénateur beele ɗum ɗon eɓe puusa ɗum toon to congrès ko wawi wonde fof ene wayno ko en ɗamina ñande samedi garoɗo ene kanko Talariko e kanko Marco Cuban maɓe poti ɗum noon kadi pottital ngal kadi woni koye télévision ko toon to wuuro wiyeten ko Fort Worth pour ɓe mbawa haalde oɗo plan ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa kadi hawnaki kanko Marco Talariko ɗaminaɗo oɗo sa joni ɓurɗo hewde toɓɓe tumnade sondage ji baɗaji hawnaki so tawi o dañi gagnade wonde sénateur toon to Texas ɗum ɗon kadi ma walloyɓe kamɓe démocrate en ɓeydade uddidde kadi kala ko fate en assurance médical surtout yentude e Obamacare gonnoɗo ɗon ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe démocrate en pewinto ko fate woteji garoji e lewru novembre hitande ujunnaji 2026 habaruji men États-Unis hande tungade kadi ko yalti toon to NPR hono kanko Jan Ossoff ɗum noon ko sénateur jeyaɗo toon to Georgia en woni oɗo sa joni ko ɓeydude lollude e kadi kanko hoore makko yiiti peeje joni ene wawi wallude démocrate en sir fuɗɗima ñaññinde kamɓe républicain ji woni sukaɓe hewɓe ɓe ganduɗa taw ko jeunesse bawɗo wodde fuɗɗima wiide wonde ko no haalirta ni ene siftino ɗumen Obama nde naate politique nde ɗum ɗo kadi ko hunde rokkudeɓe kamɓe démocrate en e gueɗe ɗe ganduɗa ɗeɓe mbawi yoptorade Trump par ce que Trump hono muɗum toñirta ni kanko Ossoff kanko no yiiti peeje ɗe ganduɗa taw wawi nadde kanko hoore makko Donald Trump o ɓeydo ñaññide ɗum toon to Washington en wayni ko kamɓe démocrate uji tati taw ko yimɓe sarɗiyankoɓe ɗum noon ko jaaɓe toon to House en wayni dokkama liggeyaji ɗi ganduɗa kala ko fate liggeyaji patuɗe affaires étrangères ɓeɗon sarɗiyankoɓe noon ko yimɓe ɓe ganduɗa pro Israël en siftindon tan en wayni ko kamɓe parti démocrate eɓe jogui kamɓe koye mabɓe caɗele wonande won yimɓe démocrate en wiyeteɓe wonde ko kañum en jiiɗa kala ko fate Israël walla kala ko fate support mo États-Unis waɗanta Israël ɗum noon kadi en wayni ko kanko sénateur jeyaɗo toon Pennsylvania biyeteɗo John Peterman kanko hoore makko woni omo menace ɗe oɗo dumunde fof wonde ko kamɓe démocrate en soɓe continue wonande wiide wonde ko jiiɗa Israël support muɗum walla mi jiiɗa ni leydi Israël en wayni ko kanko jalto parti démocrate no fata toon to républicain ko wawi wonde fof en wayno oɗo sa joni Debbie Wasserman Schultz jeeya toon to Florida kanko jeeya toon to Mississippi biyeteɗo Wesley Bell e kanko biyeteɗo Jared Moscovitz jeeyaɗo aussi to Florida ɓeɗo fof en wayno oɗo sa joni dokkama place uji walla liggeyaji toon to comité ji toppitiɗe ko fate affaires étrangères ɗum noon ko sous représentant habaruji men international guiɗirɗen ko toon to Israël ko tunnadi kadi ko yalti toon en wayni ko kamɓe soldateɓe Israël neldanoɓe toon to Gaza en wayni ko mission moɓe neldanoɗo hon ene wayno Haiti ɗum noon kadi addi ɗum ko sibabu nde lurodiral gargal hakkude kamɓe ɓeɗo soldateɓe e yimɓe kadi wonde ɓeɓe liggodirta ɓe e surtout wone mabɓe kamɓe ɓeɗon soldateɓe ko yimɓe joguiɓe diine mumen ene haaɗi ɗumen jokkodirde rewɓe donc nde ɓe gari toon e ɗiɗo nokkuji ɗe ɓe ganno toon to Gaza mission moɓe joguino kamɓe ɓeɗo soldateɓe taw ko worɓe ɓe mbi wonde ɓe
tawi toon yimɓe taw ko paramédical en pompier ji walla yimɓe liggotoɓe service kala ko fate santé taw ko militaire agal ɓe tawi ɗumen tan takoroɓe ɗum noon e wayno ko oɗo sa joni ɓe kayti waddemi oɗo mission ɗum ɗo fof noon wona hunde hesere Israel en woni ko soldateɓe wonɓe toon kañumen koyemen taw ko yimɓe diniyankoɓe kañumen salade wiide wonde liggodirde e rewɓe ko wawi wonde foof e tugnade ha hande kanko gardiɗo armée chef d'état major gontono et surtout oɗo bataillon biyeteɗo roten ko mbi ko wi wonde kene wayno ko mbi wonde ko oɗo bataillon wona bataillon mo ganduɗa biyaɗo wonde ko kala ko fate diniyankagal en nanne hen ɗum noon kamɓe ɓeɗo soldateɓe wiyoɓe koyemen ko kañumen koyemen jiiɗa fottude e rewɓe ene wayno ko ngala choix so tawi ne jiiɗi heddade oɗo bataillon ala sago gona hen ɓeɗo soldateɓe noon tugnade hande IDF communiqué mum ko haali innirteɓe toon heredi ɗum noon ko yimɓe takuwolɓe ene wiide wonde ene wayno ko kamɓe uslayenaɓe so kuule armé mabɓe ene continue hande jaɓande ɓeɗo wone mabɓe pour wiide liggodirta e rewɓe ko yanti hen tan ene wayno ko ñande altinde kadi hono groupe goɗɗo so taw ko soldateɓe rewɓe ene kaɗa nadde base gonɗo toon to banggue rewo Israël ɗum noon sibabude kamɓe soldateɓe ɓeɗo diniyankoɓe worɓe wonɓe toon mbi wonde kene wayno ko toon goni hay goto jiiɗa fotto toon e rewɓe hakkude Israël e Afrique ne wayno ko oɗo sa joni ne teskita wonde ko kamɓe leydi Israël eɓen continue jokkodirde e leyɗele Afrique donc caggal nde yiya wonde ko kamɓe Israël eɓe neldi toon to Nigéria équipement kewɗe oɗo équipement ne waɗi ambulance uji ene waɗi kadi équipement médical mo ganduɗa ene kamɓe Israël eɓe balla Nigéria ɗum no fof kadi ene teskita wonde ko jokkodiral diplomatique hakkude mabɓe kamɓe Nigéria e kamɓe Israël nene ɓeydo hewde dole ɗum noon kadi ko oɗon saamo kamɓe Israël eɓe continue felede e aduna fof sibabu no haareji toon hakkude kamɓe Israël e ley Palestine kono ngal ɗon jokkodiral kadi yiyama oɗo sa joni ne ñuube hakkude relation ngaji mabɓe e Maroc e relation ngaji mabɓe e leyɗel goɗɗe ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Amérique États-Unis eɓe continue aussi pusde pour wiide wonde ko leyɗele africain ji continue jokkodire Israël ɗum kadi ko objectif mo kanko Donald Trump waɗi gila mandat makko gadan kono mandat makko ɗiɗo ɓo kadi mo ɓeydo hebbinde ɗum dole habaruji men international gouvernement mo kanko Donald Trump e nder ko teskira woni ɓe callima ruttade nanodiral baɗɗonogal e lewru juin ɗum ɗon ngal ɗo nanodiral kadi ko nanodiral kamɓe Iran e kamɓe États-Unis fof ɓe ciñini ɗum ɗum ɗo fof kadi ne wayno ko ɓeydima kadi addude caɗele ko fate kala maslahaji beele jamne dañe toon to funnague ɓadi ko ɓeydi jibde ɗum ene wayno ko kamɓe Iran naɓe ɓe takkama wonde ɓe jani e laaɗi kewɗe toon to cirtol Hormuz ngol caggal nde nanodiral ngal waɗande e ɗum kadi ɓeydi addude caɗele ɗe en beele nanodiral ngal wasi wadde donc nanodiral badnogal ciñinonogal hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ko nanodiral wiide wonde ɓe dañi fama muye pour jaɓɓodirde ngal ɗo nanodiral kadi ene wayno ko wino ko cirtol gongol Hormuz ngol yuddit e kadi kala programme nucléaire mo kamɓe Iran ɓe jogui yo wawa andede wawa haalede donc nanodiral ngal en oɗon saha ne rokkuno hono kamɓe Iran kala sanction ngaji pawnoɗe mabɓe aɗiɗon sanction ngaji guitte e kadi ne wayno ko kala kadi jawdi mabɓe ndi ganduɗa kamɓe États-Unis e pawno en juuɗe ndiɗon jawdi ɓe keeɓa ɗum kamɓe Iran kono ne wayno oɗo saha joni kamɓe États-Unis koɓe doganta kadi ko ɓeydade ɓittude Iran banggue ngal muɗum e ko yalti hande hono kanko Donald Trump haysinde leyɗele keeɗe ko en Pakistan en continue Pakistan e Qatar en continue dogande maslaha beele en ara hakkude mabɓe kamɓe États-Unis Iran ene wayno ko kanko laamu makko Donald Trump mo continue wiide hande ɓe jiiɗa heñade pour haaldude Iran ɓe jiiɗi ko kala peeje ɗe ɓe jogui ɓittude Iran e ngal muɗum continue ɗeɗon peeje ko yalti hande hono kamɓe Iran e kamɓe Oman nanodiral mabɓe walla jokkodiral ko fati en rende ngol ɗon cirtol Hormuz oɗo ñalawma fuɗɗima ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Maison Blanche ɓe ala ko ɓe jaabi hen taw e ɗeɗon gueɗe ɗe ɓe nanodiri kamɓe Iran e kamɓe Oman ɓe mbi wonde ko kala laaɗe ɗe ganduɗa hen taw ko marque États-Unis walla ko marque Israël ɗeɗon laaɗe potani rewde toon to cirtol Hormuz ngol ɗum noon ene wayno ko kamɓe États-Unis ɓe mbaɗani réaction taw ko fate ɗum ɗon kono noon kamɓe ene tugnade habaruji gumriɗi toon to journal biyeteɗo Hill ene wayno ko porte avion goto américain biyeteɗo USS Theodore Roosevelt kañum wormo wiyama ma umo San Diego hawnaki hande walla janggo subaka faade toon to Moyen-Orient oɗon porte avion kañum wormo yahata ko wawde yantoyde batoji gonɗi walla laaɗi gonɗe toon wallude kamɓe États-Unis bloqué moɓe jogui toon ɗum noon bloqué o ko hadde kala laaɗe yettade walla ummade toon to tufɗe ɗe ganduɗa kamɓe Iran ɓe jeeyi ɗum ɗo fof koye haare wonande oɗo guerre ko konngol gumingol toon to Pentagon kaɗo laano ummoto ko toon to San Diego so siftinɗon tan ko laano gorko kadi biyete USS George Washington e laano gorko kadi biyete ko Nimitz class ɗeɗo laaɗi fof ɗiɗi fof ene wayno jettima toon to Moyen-Orient
khabruj men ton to Ukraine hande hakkude mudum Russia en wayni ko kambe Ukraine ben continue danje cadelo lo sa joni sabu Russia nabe en continue neldu ton bombuji mabbe biyetedo missilaji balistique sibabundi be ngala kambe Ukraine odo sa joni kabirde ken wawa sambindi do missilaji tunade hande kongudi gumidi ton to journal biyete ora activité on wayni ko kambe Europe nabe be dendini kalis kewdo pour wawude wallude Ukraine belen fewna dedon kabirde bawdi yandinde dido missilaji kono e tunade hande ko anda en wayni ko hawnaki dum don manangu ken buru libbi didi pour dum don wawa fudari wonde wonde fo en wayni ko won kabirde projet goto men jogino ko biyete ko Freya odon projet en wayni ko mabbe pewni kurede ganda en way sambindi do missilaji taw ko prix mudum wonata ko $7 par missile dum non kadi ko hunde hawnaki ma wallubi sabu so tawi be codanno ko dedo kabirde gumotodo États-Unis kabirde kural goto fu hawrat ko $4 dum non kadi ne wayni ko tunnala hande ko Ukraine nabe ko be kalas compagnie ji mabbe kam Ukraine nabe compagnie ji européen dendi odo technologie e bi wonde ko en wayni ko fewndide didon missilaji dedon kuri kadi burata yawde wiide no fada kabirde gumotodo ton to États-Unis wawi wonde fo siltindo tan ko kanko Donald Trump hande o wadani yamirore pour yamirde wonde ko kambe Ukraine nabe mbattu fewnude dedo kabirde biyeteede patriot ton to Ukraine cagalde nanon diral hakkunde mabbe kambe Ukraine wonno kono en wayna hande dum wada ko release ko wonde odo sa joni kambe leydel Europe siltindo tan be jaltini nyanden ken wona milliarduji jeegom euro adum do foko wallude kambe Ukraine danji kabirde kes wawdi habtade e weeyo mudum dum non ko harande be ngoni contre Russie tonto Sénégal tungnade ko winda tonto Dakar actualité hono kambe Cour suprême mo leydi Sénégal be mbawi werlade walla salade dabbande de ganda odo parti mouvement biyetedo de Nyolang non en wayni wadi dabbande wiide wonde ko en wayni ko kambe Cour suprême be jantu hen pour forsude laamu Bachir Diomaye Faye pour yeftude date pour wiide holde woteji mbadata woteji di non ko woteji way wonde fo en der kambe Cour suprême ko be kale be bi d'abord ko be wadi bi salade dedo dabbande ko sabu d'abord ko so tawi bada intervention kambe Cour suprême be mbatata ko intervention décision ƴeftaɗo kono en wayni ko laamu ngu ko kañum woni ƴefto décision ƴeftani décision pour wiide salima tel walla jaɓitel ɗum noon so tawi décision ƴeftaka kamɓe Cour suprême ala dole ɓe jogui pour yamirde laamu ngu yo wat ƴeftu décision ngaji e kamɓe ɓeydi hen kadi mbi wonde ko ndeɗo ɗaɓɓande ummide to oɗo mouvement biyeteɗo Nyolank en wayni ndeɗo ɗaɓɓande ko gueɗe politique ɗum noon ko kamɓe ɓeɗon wonɓe e pelle dawriyankoɓe wonɓe toon ɓe ko kañumɓe poti haaldude ko kamɓe mbaddata concertation e ɗum noon de décision ƴefte ko wawi wonde fof ɗum ɗo koko sala hande ɗum no fof noon hawnay ko gueɗe kadi nanduɗe haalluji gummino toon to assemblée nationale kamɓe Pastef lettre uji ɗi ɓe binduno fade ministére toppiri ko fate gueɗe nderi leydi Sénégal e kamɓe kadi toppiri kala ko fate élection ngaji toon e lettre o kadi ne wayni ko kanko gardiɗo leydi Sénégal o heɓin ɗum ko wawi wonde fof ɗiɗo décision ngaji jaltude hande oɗo ñalawma alhamis ummora toon to Cour suprême toon to Sénégal kadi ko winda e journal uji mabɓe surtout yen ɓe mbi wonde ko wayni ko kamɓe FMI en wayni kadi ɓe ngoni koye neldude délégation ngaji hawnaki ɗeɗo balɗe ɗum noon urta toon to Sénégal hawnaki ko kontinde kadi kaldigal gongal hakkude kamɓe FMI e kamɓe kadi gouvernement kesmo kanko Ahmed Al Amin Lo Mari donc sifiti ɗon premier ministre mo leydi Sénégal ene wayni ko kanko hoore makko kadi ɗamina ko ñande lewru septembre omo jaɓɓe toon to assemblée nationale pour wadde déclaration makko politique générale khabaruji men international cakkitorɗen ko toon to Nepal e toon to Tibet tungnade hande ko anda e tungnade ka hande galleji jandinkoji woni hen bawɗi yettade nokkuji ɗi ndeɗo bomare waɗi ɗum noon ɗeɗo balɗe tati ɓe ndude wayno tuɓoji badɗi toon ɗi mbaɗi ken abbo e temedde nayyi neɗɗo ɓe noon ko hakkude kamɓe Nepal e kamɓe Tibet tungnade hande ɓalli koccata toon kono noon e tungnade hande ko anda e wonande capanɗe jeenayi neɗɗo taw ko Amérique joguiɓe nationalité américaine oɗo sa joni donkama yitede ko wawi wonde foof en wayno ko leyɗele kewɗe ɗe ganduɗa en taw ko joguiɓe dole guila e Inde ha États-Unis ha e kamɓe Russie ɓe mbawi neldude toon kaɓɓirɗe ɓe mbawi neldude toon kadi balle fate ñamde ko fate kadi ko sécurité wallude ɗeɗo leyɗele sibabude ɗiɗo tuuboji badɗi toon ɗeɗo balle musidɓe tedduɓe ten ko ɓeɗa josar ko ɗo tonggui meftane men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam